Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Ayawo Pindi TV on calminama on jurama on beltanama no fewi. Hande noon ko dimanche 23 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e 21 bandiraɓe musidɓe ko oɗo woni ñalawma padanoɗo caggal nde mbaɗɗen campagne kina tolno e balɗe sappo e joyyi jeeri e walo funnague e hirnague e nder département de Kanel eɗen ɗo e Wendu Bossiaɓe ko wuro premier questeur de l'Assemblée nationale. Eɗen gandi ko ɓoyata ko maw ar joni joni o vota ɗo e nder école élémentaire 1 mo Wendu Bossiaɓe. Eɗen gandi ko ɗo wotata e kala élection nde heedi koye bureau 4 o wotata ɗum noon so ɓooyi seeɗa ma premier questeur ara vodda caggal noon nde jaaɗen ƴewɗen tawɗen noon ɗo woni ɗo ene ko bureau ji joyyi ene tawe ɗo e nder ngoɗo wuro Wendu Bossiaɓe to premier questeur votata ɗo. Ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbiɗi sikki so yeehi ha ɓooyi ma en jetto premier questeur mbawen namdodirde mum ɗum noon jehen ha yesso inchallahu rabbi ma en gartu hen. Assalamu alaikum questeur en ji en mbaɗi tourné département o fof presque hande noon woni ñalawma voto en jiyaari a waɗi voté a waɗi remplir devoir a waɗi fodde kala ɓiɗɗo leydi ndi poɗɗo wodde annene ko hen jeeyɗa a waɗi ɗum joni joni holno jiiruɗa hande d' abord ñalawma o walla hadde ɗum ni tourné mo mbaɗɗa o holno mbawɗa waɗande yimɓe résumé suwaɓe yimɓeɓe e doléance uji ɗiɓe namdi ɗi holko exactement ko ɓurɗa wadde hen noté. Jarama ko adi fof mi salmini bandiraɓe fof kadi mbiɗa yetta département Kanel fof no fotiri alhamdoulillahi min mbaɗi campagne moƴƴo belɗo mo ganduɗa hoore maɗa oɗo gure département Kanel fof mataw so wona gonɗe ferle ɗe woni ɓoti hen tomi yettaki hay ɗen won jettimi no fewi keddiɗe fof mi yettimi wuuro e wuuro
min mbaɗi balɗe 15 ɓe ganduɗa hoore maɗa ala ɗoygol min mbala ko yaade ha weeta donc kono kalto men jeehi yimɓeɓe ko jaɓɓoto men kalto men jeehi yimɓeɓe koye beltare kollirta min min belti ɗum ɗon firti tan ko yimɓeɓe ne jaadi amen e jaɓɓal ngamen jaɓɓingal ko wona ɗum ko kadi ko doléance uji ɗi woni goƴaji ɗi ala limin hulɓini men ala mun hewde cikkata ko haydara waɗade waɗaka tellement ko namdete ko ne heewi donc firti ko liggey encore liggey kewɗo encore en heddi min jawani président Macky Sall ko waɗi ko ne heewi surtout sur le plan des infrastructures de base ko wayno taliji en ko wayno pomuji en ko wayno pistuji en machallah ɗum ɗon no heewi e département famɗi hannde to waɗi enclavé hayso heddi quelques poches mais ko wayno ko heddi ko no yimɓe gurdata ko ɗum woni ko muusi ko donc ɗum noon ko woni hen gueɗe maire mbiɗa ɗamini kala maire gañiɗo en foti wadde ɗum ko woni kadi gueɗe ganduɗa hoore ma ɗum ɗo ko laamu sipire kadi hande waɗa foof globalement kam ɗum min jiiya département he kono kam minen kam campagne amen ko campagne mbaɗɗo fayida min beltani yimɓeɓe fof kadi amin ñagoɓe kadi bandiraɓe yomin jaaɓe goto he woote ko ñalama goto wootete so gasi pour duuɓi 5 ɗum noon ko way hono noon yimɓe il faut gartira haqqillaji muɗumen barodiral jarani hen pidiral jarani hen mo Allah suuɓi o tammin hoore maɗa ko on tan wonata an patta tan ko fodde maɗa sa waɗi fodde ma nde ko heddi ko Allah jogui wodde ya wotoy neɗɗo ma wi o wotani kono woto haad neɗɗo janande wodde woto haad goɗɗo wodde woto findire woto ƴettodire ɗum noon foof jarani gati hay sa waɗi ɗum so tawi ganduɗa Allah yamirani ya won a wonata ɗum noon jarani hen bonni hen inde muɗum ko ɗum tan jinnomi wasirode yimɓe ɓe goppa haareji ɗi ɓe goppa firtinaji ɗi ɗum ɗo ko ɓennata te so élection ɓenni yimɓe ne keddi ɗum e gurdam foti wurdam hande en jii ko vote a voti déjà bureau holo bureau ngo goɗɗa kadi holno tawɗa toon disposition ngaji matériel o mbar foof ene rewi lawol dans l' ensemble ɗo e école élémentaire Bossiaɓe mbere foof ene rewi lawol ko garɗa pawɗa hen guite ma eyyi ko jimi ko kam ne rewi lawol élection ne rewi lawol ne wadde supervision kadi bulletin ji fof nan ɗon haydara mankani hen donc cela veut dire que en rewi lawol donc pour le moment min tinani taw fitina min tinani taw ko rewani lawol noon mbiyata tan ko wote on rewi lawol ɗo e kam en tout cas min wooti ko bureau 4 gonmi mi wooti mi gayni mi waɗi foddam mbiɗa ñaagui goto fof kadi yo waɗa fodde muɗum sa yimɓe kam no gardini kam yimɓe ne keewi nan dañi guila subaka kono wote oɗon ɗeeɓi lelde ɗum tan woni caɗele ɗen ɗeeɓi lelde yimɓe puɗɗota habde